janinoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Bonni kotigal bonni ndam. Won kombino dami. Won bambino dami, hey, won bambino dami. Mbida, mi nawlirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, oh, tampere gili hoyni kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Yo ori ya mballa kam ori ngaron de ko ma fero nani ya fumi Abdourahmane ci ori Sophie ari ngare mballe kam nani ori yow wote lele awo ya anani ori jabe nani yaw nani yaw nani yaw min bi sikka ko Abdourahmane ndika ko Amadou la ilaha illallah min do faade mede gacci han Kotigal welani mamunya curki kebajulbe. Kotigal welani reni goli ko jam ne jonde hande de an sabi sabu min kumpa ka key ko do wure pop way kono non koy do amen dum yani minen pop min e man jaafno minen pop kadi Sofia pama min ka biyam mi dinama ko boni edi gene garda do e galle min jiane ma ko boni min nanane ma ko boni sa dañi hay goto anda sa waasi hay goto anda ko woni ko hakkuno may Amadou non hade Amadou serem Amadou seranima dum fohi wade non tawno ko sak amen jodda e dewgal ma pa sa yaltu galle Abdourahmane mi taƴane kalatnoɗa kono ngo yeesa ɗum ba ɗum ullundu an ɗum teddani dañi kal haal ɗo bugay dañi ko haala kay dañi ko haali wallahi ko min waɗi moni ko Abdourahmane cikkanno jarama Abdourahmane alhamdulillah rabbil alamin so gandal idet ton ina wayno ɗum ɗo fof wodatan han kono ko yettere Allah de Allah artir han ɓerɗe men e yaɓɓude koyngal réglode oɗo probléme Sofia ko yettudema lawol ɗiɗaɓol kadi saabu Sofia gila natɗa galle o faade han hay caɗele goote min jiyanema ɗum no ko yettude ɗum no feewi ko jarnade ɗum no feewi te Abdourahmane per guitte ɗe goɗɗe ɗo caɗele ɗe goɗɗe fof eɗen gandi wona kañum Allah no andi ko deɓɓe no gandi Sofia min jettimo no feewi min beltanimo no feewi te min gandi probléme o mo ganduɗa hoore ma ko hembo joɗɗino en ɗo tekkere nde somin tekkeni ha min kaljiti min pawe hoore ma
ko dongal ngal nisi ko fof so Allah jaɓi ɓayre minen ɗon magal ma e rono ga sabu min peerama sakkit hunde caliɗa ɗum noon Abdourahmane ɗum woni alhaali o ɗum woni haala ka Sofia ko ɗum min jiiɗi ganda jagga ɗum hakkille ma te jaɓana amen ɗum ni on jarama Allah jarama on potani haalde ni mbeɗa fawta hen konngol am sabu kon hilifaɓa kono Sofia min de yeyma jeew ñagotoma sabu gila Allah nannuma e o galle ha joni ko ƴettuɗa ko moƴƴi fof ya jeew aɗa tottimi teddungal noon minne noon mbawmi tan ko ñagademo sabi Allah e nela ɗum ñagotomami Sofia sabu gondigal welani jinmi ko nangunuɗa fof pawa e leydi ganda aduna ko ni tan hande welat janggo mettat mi ñaguima Sofia e ko jibinmami e teddungal ngal dokkuɗa kam ngal goppa fof e leydi ko ɗum tan ñagotomami Sofia sabu ɓe ko hellifaɓam ɓe mbawa haalde mbeɗa haala ko ɓuri ɗum ko ɗum taki minnene mi ñagotoma tan an min keɗi Sofia Sofia ñoƴƴi ɓerde ma ganda ka julɗo ɓi julɗo noon si torama rokkila on tuuɗawol mbeɗa yafno moɗon e dérangement mo joɗɗon ɗo henno kono dewgal am min e Amadou wawa wontude ko adduma ɗo ko ɗum addi min ɗo ena anani haaju ma ala hen Allah o seydani nafiɗel mbiyaɗo suusi haalde seydani mawɗo Sofia hersuɓe yimɓe kula Allah kula ɓe yimɓe jooɗiɓe Amadou ana suswiide ala seeɗa avant tout d'abord jaafoɗon kam noon kono ay oɗo Amadou so wulla o nanta Amadou an mbiɗa hakkude men gasani min ko hakkude men Allah ɓurni mais wona hakkude men neɗɗo seede goto nan ɗo woni Allah kañum tawane mbiɗa kama seedi kam laabi tati aɗa seeram Amadou onon periɓe hawre men seeɗa Sofia Amadou heɗum gami haalanma Amadou an ne garda galla men nde tawɗa kam kom cukalel toksel tawɗa kam hakkude guiƴiraɓam Amadou gaccum yimɓe fof ndewme ma Amadou a fii kam Amadou a daasi kam Amadou a hoyni kam dow fasiraɓam Amadou a ɗerli kam ɗo hakkude yimɓe leggal ngal fof ne nani Amadou min ala ka wurnani te mi meeɗa ɗum sikkude hakkude men oppam mi meeɗa ɗum sikkude hakkude men an kono noon adunnen yeeso ma Sofia ƴeew kalɗa ko fof gonga Sofia bonde nde woni ko yam mi jaɓi a faami mais Sofia yurmin Sofia min ƴettumami galle mo kala ɗum cukalel toksel kala ko ganduɗa e aduna ko min andinma te Sofia meeɗa yertu gallam o ɓernam nde ñawi wonde goɗɗo ari ɗo walla wawa def walla wawa woppu ko kalanami ko fof Sofia woni koye am jinmi wallahi wopputama Sofia tema ko adun men hakkude men wotta ko fi adun wonni teɗo Sofia aɗa yermo Sofia Sofia mi jaɓi min toñma
ko welma mijo jango mi yejitani andi wante mijo jango billahi mi yejitani ala nandi mi yejitani salla Sofia mi tooñ ma Sofia mi jabi Sofia ma aduna ko ñandi min bana wala ko yam ya fami Sofia ka jul Sofia ka bi jul ba ma imam ya imam bay Sofia aduna ko pon Sofia pon ne wala ko ya amul bala fa tane no ala ci fan o ni be bala wa ido fo pedi amul de pare ko ma tay amul Amadou andi mawɗo wattani mawɗo kay so mawɗo sa forgol mawɗo wanni mandi wat kay malle kam won Sofia ya a faami alay sago ndegonen Sofia joni jeeya min on paami Sofia ina resa guiɗel won cukalel ari ɗo min tan andi te min meɗa felliti jooma Sofia min tan wawi wurde no mbamini mettu Sofia tan mbawi wondu mballe kam mamin kane an parɗa ko debbo hono ma te Sofia an jaɓanma ko yumma jaggirma jaggu hen woto yaha ha jaggu hen nani ses mbaɗi mimi lappani mi yennani heddi ko wuuro noon haale nani haaldo mu tan haaldo mu Sofia onon en paɗɗon e paɗɗon hen onon kalde mum jahe kalde mum wallay ko moƴƴeten wallay min naati ko feere bonde la ilaha illallah holko andin noon ɓeɗo Yes. ɓuri ko haalde jeew yo jaaɓon Je. sabu an ka tinniɗo ko debbo moƴƴo fof foti muñde suudu mum a muñi ɗum sabu an min tan mi foti yondemo exemple min ayi ko nguranmi e galle o Abdourahmane mbaɗa wayrinade suudam ɗum fof mbeɗa muñi ɗum an aɗa andi hen ko heewi kono kay Sofia ɗum fotanimo jahnude andi ko jinmi muña jooɗoɗa gartira hakkille ma aɗa yeeyi galleji men dewgal enɗam yimɓe ceera laabi 4 ha 5 enɗam daro yaɓɓa hen koyɗe mum pour gam fewnude kono an Sofia mi ñaaguima tan andi Sofia Abdourahmane hande noon yonti deklen oɗo probléme hakkude Amadou e Sofia ma gasa ala e sago noon jurma ɗen guel cukalel dewi Abdourahmane ala e sago jurma ɗen Amadou ɗam gurdam ɗam wuuri hane galle he il faut ko toppete ɗen ɗum deklen ɗum heeda bangge Amadou arta place mum so wona e ɗum Amadou wasete te ala poɗɗo ɗum darade mbo wona enen ala poɗɗo ɗum reklo mbo wona enen Abdourahmane jinmi keɗoɗa no feewi ko kalnatmami ko ayi o probléme aɗa andi ko okkata men hembo woni mbo reklo min ko gueɗel gotel jiimi bawguel men okku woni probléme o reklo hongel gueɗel mi ñagotomo tan goppa fof mbata e Amadou jamais au plus grand jamais mi ruttitta he Amadou ne jew min komi juulɗo juulɓe jibin kam te baba min kam koye diina Amadou seni kam laabi tati hakkude men har mum rutto wimɓe renditemo watta ɗum le gonga nen jew o tampi ko wima ko gongo neɗɗo so seelama dande tati hankadi gasi to meeɗa yiide endam ne fawe dow diine ko
ko diine woni fof di neɗɗo kadi hankkadi so seeɗama hankkadi tan mo fof yo yaa ñaadi haala o tampi hankkadi foppe mo fofto yafata kam noon wala yo tampi min jiimi ko diine o e aada o taklen ɗum ha teeɗa beddoɗen ɗum laakara mbatten ɗon koyɗe jokkere enɗam ay abdourahmane jokkere enɗam kala ko fewndayi fewata boɓe ay min tawi an hulani Allah min miɗo huli Allah anani ko ɓammi ko rew Allah pop miɗo waala juul jemma miɗo hoor lewlu korka miɗo sakko miɗo muddo wona Amadou o bonnantami ɗum an ɗum ɗo kewi ko ɗo haɗen hucciti hene waɗi yeeso ma pop ala kumpuma hen ngara dar aɗo takla diine Allah ɗe tega to pour Amadou iska ɗiwdi kalta ko ay Sofia il faut que gorko goɗɗo human ɗum ha para Amadou Sow ndu ɗum wa hebtu an jiiɗo bojji ma ɗi fof ina andi gilli ni kedde e Amadou nen jeew min mi woyani Amadou de min ko hooram ngoyani min hannde so ummima ɗo oɗo gal hol paami hol kuccum babam goto joguinomi aduna babam sankima acci kam ɗo hen te nenam to resatom jogorani toon yaade mbiɗa bonnan ɗum dewgal mum ko galleji janandi nen jeew min kala ko ponno wadde dewgalam mi waɗi tawi ko teddugal mi holli ɗum Amadou tawi ko respect mi holli ɗum Amadou ala fof ko waɗanim kon jooɗi min muñidde resede min holko manmi Allah holko manmi Allah mbiɗa wurdam no gurdam méritan ɗum ko wi noon Sofia annene mi méritan ɗum no gurdam kal moƴƴere aduna mi waɗi ala fof mo ñamno bonande surtout Amadou gaccum an hoɗo meɗɗa e diine men l'islam ceerɗo debbo mum laabi tati tegodiri tan ƴetti ɗum noon a meɗumi eyyi yi abdourahmane ɗum kay gasata ande abdourahmane ɗum kay hande toujours ñande fof jiya ɗum kewa e galle kono ko enɗam wawi ɗum jokkere enɗam wawi ɗum yurmodirde wallodirde wawi ɗum abdourahmane tinno mbatta hakkille ma no feewi jippina meeje ma ngo ngo rega ko moƴƴi e ko mbimami ko onon galle mon koni gurduɗon probléme sur probléme histoire uji tan mo gasata koni gurduɗon tata galleji ɗi fof ne mbaɗi probléme heddoto kay mbiyata koye sutoro yimɓe guuri kono ɗo kaltonaɗa e famille ji he probléme uji ɓurɗi ɗiɗo nan ɗo yimɓe tan ƴewata no mbaɗodiri masala ha ɗum jiimi ɗo de tawi muusi men ni ko Sofia ngol ɗo waɗi laabi tati hen seere ko mbiɗa ko laabi tati ñan kay ceeraɗo laabi tati ɗum kay lumbi ni waɗi kanko holko waɗato e galle he so jinnaɓe makko ngoy jinnaɓe makko ni ndeysan bamako ko sanki te yimma ko resa ha banggue goɗɗo mbiɗen ɗo ala to fayi ɗum tagi omo jooɗi ɗo hen wallahi an ɗum no yurmini de Sofia kay cuhli tossel ala fof ko manquir ɗum kono Amadou o neɗɗo bonɗo o fumiste ene heɓa ɗo ne waɗa victimisé wu ene wiya kañum ene tampi ene luuha ɗo yimɓe taw bone fof kañum saabi o yiyani haydara taw min de Amadou ko betti kam Amadou no jiyanmo mi jaɓɓatmo yaɓɓata ngal hay haala makko ɓuuri haalde ko probléme nden Amadou kañum ko domel ngata wutti kanko koni o wuurdi diine o komo wimen ko aɗa andi en mbawa ɗum hutoro heɗum fof ala e sago woda heɗo mbaɗɗen jokkere enɗam ngam mbawen wuur so wona ɗum en guurata boɓe paama noon kayɗe Amadou ɗi inawarima an boga haɗen Amadou ko dali ɗum ko fof kam tigi ɗum hoore mum Amadou ɗo jaggi Sofia wayno koƴƴe ɓoosaru mum homo lappa jemma yo ñalam ala ko waɗani o Sofia rufi ɗum ɗon ndiyam uddi ɗum nder tarode rufi ɗum kafe daasi ɗum yaltini boobo façon bonande pop Amadou waɗi Sofia Amadou forno ko si aduna homo asamano homo jippo homo wawi jaggir jongi woto Amadou kam fijiri hoore mum kam fijiri hoore mum
Abdourahmane kanamani ko noon jotata ay ɗum diine men jaɓani jaɓani ko ɓuuri ko raɓɓin ɗum wawa won il faut goɗɗo humtan Sofia haaɓe ceera Amadou wawa ɗum jettu min ɗum gandumi hen miɗen ton min kam kako heɓiri haalde mum te ko jimmini ko heɓa ko ɓuri ɗum ɗo bonde ko jiɗi ko ɗum non e komi jiɗi komi wawa ɗum vraiment Sofia hono artata e Amadou homo ceera laabi tati han ala ko bo récemment argayi layden Sofia men ma Amadou arta dewgal mum ɗum hene wawi on min komi julɗo mi wona kefer woto ganda ko diine men jaɓani ɗum jaɓani ɗum han kadi dewle tati way yow aljanna e ara min ko jimmi kaɗo haala wona haala ma ittu hen hono ma histoire uji mabɓe acci mbaɗa ɗum réglé koye mabɓe wona ɗum ɗum ñaguima mi anda sa jaaɓi noon ittu hen hono ma haalaɓe coɗɗa hen noon mbaɗen ka dal waɗi hen noto dal wona banggue ma ko banggue ma gonɗoɗa ɓooyi wonde ɗon tan eskin adun heewi ko muusi heewi ko metti ndaram ke a ndara kam kala ndi ko jiɗɗo mbaɗa ɗo ko wattani onon gasi poftude koye mon onon jeeya tan oɗon garta on kulani Allah mate tani tati hokki noon hankadi dewgal ɗumbima ɗum koye lumbi ɗum ko tifagan haraman ɗum ko moƴƴani l'islam jaɓani ɗum kadi no pular ni ɓe kala mo oppani hoynude debbo mo Allah hoynu ɗum debbo hay goto hoynata ɗum kam ene laaɓi neɗɗo kam sa hoyni debbo a mayan tan aɗa hoyi ɗum kam komin wima noon ene leeri ceerno oɗon ndewe en tan oɗon kaali surtout an sa an kam fahimata an kam mate ka mbeelu walla an ka laaci walla an kam walla an kam paɗe seyɗani paɗɗiɗa an aɗa wawi ɗo yimɓe ɗiɗa tata daari ene kaala fof walla ɗo yimɓe jooɗi ene ɗum nen fof tan tawa anni koni ko an softi an kam mi hanninoma de mbimam kala to mbawɗa wonde fof minen caggal ma to mbawɗa wonde fof min minen ɗon mi heeɗi mbila ton pied mon pied to mbawɗa wonde fof minen toon nde ganda min kam feeram boni aduna boni ko ɗum roppirma noon min mi hani quand il s'agit de toi c'est toujours là wallahi mi hanninoma ɗum hankadi Allah gasini Amadou mawni hakkude mabɓe e on gasi hankadi Amadou mawni pofto noon seeɗa man wona julɓe goppon fenade nde faw ɗum to affaire endam ɗum nde jiɗi goppon guitton fawe ɗum to goppon guillo cukalel foof seeɗa gandumi ko annaɗa softi gandumi ko aɗa weɗen ɗembo gandumi ko aɗa faɗɗi paɗe seyɗani woro hanka yalla suuretan wona wokkuba tan mbiyata ɓerde ɓaleere kurum mbaɗitina hen kadi pucci tan guitoñ tan ɗe neɗɗo fawi yimɓe ɗiɗa tata jooɗi fof tan gara ñokoɗa ɗo aɗa heeɗo ɗum onon o kam mate ko radio kankan walla o kam mate honde ko wonde paƴju faɗɗade paɗ iblis boñ jotatata la ilaha illa min dañi caɗele silam hangam han kadi ko silam hangam jaɗɗam hangam la ilaha illa Amadou ay ɗum tagi neɗɗo ko hangam mbi kureji gata hoddogde ɗum min kam mi dogatama ma andu min komi sihilma komi guiɗoma komi jaadiɗoma kadi en jarnima foof noon mi haalanma en jarni wadde hen jawdam mi safruma haccella a welarade min ma gondar so Allah jiɓi mami haalan ganda ɗum kono aɗa ko jinmi noon ko jinmi gummoɗa mi nawma to hôpital walla mi nawma to ganduɗa hoorema to hôpital ceerno dara safro dara sella dara min goppani mbaɗani tinno ummo saballe ummo jeeya mi nawma ummo jeere
tin sabam ehe ankar boni fuɗɗima amad idi kan ɓura yaw paɗa rewɓe ha nder pos allahu akbar hangan goyi ɗum man keɓoyɗa ha toon aɗan kaɗi toon cafro hay ɗum kadi baɗɗo kanga joni paɗi aɗa ɗum kam kanga noon baɗɗo joni paɗi jaaɗo e paɗi ono mitti safrude e wawi seɓorno kono sellata tin ita paɗi de sabu allah ita paɗi de naña baraji ngara jehen ita paɗi de eyo très bien ar jehen ara jehen fadanmi yahami ala eya on ɓooy noon sino sabu on ɓooy ni kam mbaɗa andi neɗɗo sa haɗama ko jinnuɗa tana ha guete way moƴƴude ni way yankinade ni e way moƴƴude e ma ni ndewa tan probléme aji tan ndewa probléme aji hay soma haalnima anatam hande de mi haalnima a jaɓi nde mbima ar jehen tami nawma tan jaɓɗa hande kay vraiment ko welti kaga waɗi kam la ilaha illallah amara way adañi sens tawi cikki tan min komi kangal min ɓuuri baba majjoƴ ma accu galle o 3 famille 1000 problème findiniɗaninoɓe artiri majjunoɓe famille 1000 problème serni selaɓe yaɗiɓe famille 1000 problème bonni koddigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni